Kono non, piiji goo yowondirɗi e ngeygu e soodugol, tawayɗi hino wondani en e lorraaji, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓanginani en harmugol ɗum, wano kon ko innetee al-gharar, woni ɗayne. Sabu non, huuwondiral shari'a mahataake e dow ɗayne, huuwondiral shari'a yowataake e dow janfondiro. Haray ko bee laaɓondire ka huuwondire meɗen, bee nunɗal ngal wona hakkunde ɓen wonɓe e huuwondirde. Nde tawnoo non, kon ko yowondiri e riba hino saakitii moƴƴa, tentinii non e ɗii zamaanuuji meɗen hannde, tawɗen hino haani fota ka anndintinen yoga e ɗen ñaawooje humondirɗe e riba, fii yo en waawu rentaade, fii yo en waawu rentinde yimɓe meɗen, fii yo en waawu daɗude e tikkere Jooma meɗen. Haray ko ɗum waɗi si tawii suɓiɗen ngal damal ɗoo e sugu ndee jonnde meɗen ɗoo, fii ɓeydondirgol yeru ko Allaahu newinani en woo. Ko honɗum non woni riba? Ka haala Arabu, riba ko ɗum woni ɓeydugol, az-ziyaada. Ɗum waɗi si Allaahu daali, "Wa ma aataytum min riba liyarbuwa fi amwaali nnaasi fala yarbu inda Allah." Kala kon ko jonnuɗon e ribaaji fii yo ɓeydito e jawle yimɓe ɓen, ɗum ɓeydataako ka Allaahu. Haray jawdi riba, hay si tawii ndi ɗuuɗii, ndi ɓeydanike jom mayri, kono non ɗum ɓeydataa ndi barke ka Allah, ɗum ɓeydataa ndi daraja ka Allaahu. Ko ɗum ɗon woni riba ka haala Arabu, woni ɓeydugol. Amma non ka haala fuqahaa, woni ɓen annduɓe ganndal fiqhu, yewtayɓe fii maggal, ɓe innay ko az-ziyaadatu fi ashya'a makhsuusa, ko ɓeydugol e piiji hertiiɗi. Haray ngol ɓeydugol wi'aangol ɗon, wonaa wondema ko ɓeydugol e huunde kala, kono ko ɓeydugol wonayngol e piiji toɗɗaaɗi, piiji anndaaɗi, wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama anndiniri en non, e no jantortoɗen yeeso ɗoo seeɗa, insha Allah, e on hadiise Ubaadata bni Saamit, radiyallahu anhu wa ardaah. Haray ko ɗum ɗon woni riba ka haala fuqahaa. Ko woni tun, on riba wi'aaɗo ɗon, o haaɗataa e ngol ɓeydugol. Sabu non, riba on ko nooneeji ɗiɗi, wano ɓe ɓannginirta non, woni ribal fadli e ribal nasi'a. Si innaama ribal fadli, ko ɗum ɗon woni riba ɓeydugol, ko ɗum ɗon woni ko humondiri e konngol ngol teliren ka haala Arabu. Si innaama non ribal nasi'ati, ko on riba nettingol, woni nde tawata dumunne hino hakkunde ɓen gollondirɓe ɗiɗo, hakkunde jonnuɗo on e henndiiɗo on. Haray ko ɗum ɗon woni arriba, ko ɗum ɗon woni pecce riba, woni ribal fadli e ribal nasi'a. Ɗin nooneeji ɗiɗi ɗon non fow, shari'a hino harmini ɗi. Wano anndiraa non ka binndi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakani en wondema arriba, maa ɗum الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد. فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. Ɓe anndini en e oo hadiise ɗoo wondema riba hino yaha e ɗii muraaɗi ɗoo. Haray ko bee ɗi fota ter, ko bee kadi nde on tigi hino yeeyondira e majji, wona junngo e junngo, ɗon e ɗon. Si tawii non nooneeji ɗin serti, haray ba'si alaa nde ɗi ɓurdata, kono non yo taw hara ko junngo e junngo. Ko ɗum woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam anndini en e oo hadiise ɗoo. Ɓe anndini en kadi e hadiise goo wondema riba ɓurɗo ɗuuɗude on ko e kon ko innetee annasi'a, woni nettingol. Ɓe maaki, sallallahu alayhi wa sallam, "Innama riba fi nasi'a." E filla yeego, "La riba illa fi nasi'a." Riba on tigi ko woni ko e ngol nettingol. Awa haray ƴen anndu ɗin nooneeji ɗon ɗiɗi fow hino ton. Riba on non koko harmina. Alqur'aana hino harmini riba, wano jantorɗen naanen ni. Sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino ɓangini harmowol riba, wano ɓanginiraa non ka hadiiseeji, wano non julɓe ɓen fow hino fotti wondema riba koko harmi. Wano sahaabaaɓe ɓen fottanno no ɓe fottirno e harmugol ribal fadli. Amma non, wano ɓe fottirno e harmugol ribal nasi'a, woni riba nettingol ngol. Amma ribal fadli on, woni riba ɓurdingol ngol, hino wooduno lurral seeɗawal hakkunde sahaabaaɓe ɓen, wano kon ko eggaa gaa e Abdillahi ibni Abbasin radiyallahu anhuma. Hiɓe wi'ayno wondema riba on kaka nettingol tun woni, sabu on hadiise mo jantiɗen naanen. Kono non, ɓaawo nde Ibnu Abbas radiyallahu anhuma e wowlaynooɗo ngol konngol maɓɓe ɗon yawtuno e zamaanu ɓen sahaabaaɓe, konngol julɓe ɓen fof fottuno e harmugol ribal fadli kadi, woni riba ɓurdindingol ngol. Haray ɗin nooneeji ɗon ɗiɗi fof ko ɗi harmuɗi. Alqur'aana hino tindini ɗum, sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino ɓangini ɗum, julɓe ɓen hino fotti e muɗum, haqqille selluɗe kadi hino jaɓi ɗum, hino qirritii ɗum. Sabu non, si en ndaari, en taway ko ko yowondiri e riba, ko ñaamugol jawle yimɓe, ñaamira ɗe no haanira, ndaarugol ɓen lo'uɓe wuura e dow maɓɓe, hara marɓe ɓen hino ɓeydoo tun, kono tampuɓe ɓen e ɓe alaa ɓen, hiɓe tampa tun, hiɓe ɓeydoo tampere. Ɗum ɗon non jeyaaka e ngal nunɗal, e ngal wallindiral ngal shari'a faandi e jippingol ɗee ñaawooje. Haray haqqille hino jaɓi harmugol riba, wano ɓanginiraa non e ko karamokooɓe ɓen maakata kon. Kala on miijitiiɗo kadi, o taway harmugol riba ngol, ko ɗum ɗoo woni ko wallitotoo yimɓe ɓen, ko ɗum ɗoo woni ko no haanira, ko ngaynguuli woni ko saakotoo e añindirangol e miijondirangol ko boni e ko kaani. Ko ko innetee non riba, wano ɓanginirɗen non, hino woodi ka riba ɓeydugol, hino woodi ka riba nettingol. Hino jeyaa e ko ɓangi kon e on riba inneteeɗo ribal fadli, woni riba ɓeyditugol, wano kon ko annduɗen e zamaanu hannde. Si tawii goɗɗo yahii ɗaɓɓoygol cewɗi, himo jogii mbuuɗi 100, o inni sensoowo on sensanan. Sensoowo on inni, "Na'am, mi sensante, kono ko 95 mi jonnata ma e misal. Oya mbuuɗi 5 ko min jeyi mo, yokke ko mi sensan ma kon." Haray ɗon ɓurdi, ribal fadli on naati. Haray kala ko wa'i non e gollondire ɗen e sensindirangol ngol, haray ko riba, on riba ɓurdingol e ɓeydugol. Ko wano non hakkunde ɗin piiji ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jantiiɗa, woni kaŋŋe on e kaalisi on, wano non kadi ñaameteeji ɗi ɓe toɗɗii ɗin, wano ndin gawri e ɗan lanɗan e ɗen tamarooje. Haray kon ko innetee alburru, wa sha'iru, wa tamru, wal milhu, ɗin ɗon fow, si on tigi hino soodirde goɗɗum e muuɗum ɗuma, woni ngawri e ngawri, maa tamaro e tamaro, ko ɓe wona ter e ter, ɗon e ɗon. Si tawii tun on tigi o jonni ko ɓurti ko o hendii kon, maa ɗum o hendike ɓuri ko o jonni kon, haray riba on naati. Ko ɗum woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam anndini en ɗon, mislan bi mislin, sawa'an bi sawa'in, yadan bi yadin. Ɗum waɗi, si en ndaari e ɗee yeeyondire, e ɗee gollondire meɗen, foti on tigi ko ɗii piiji toɗɗaaɗi ɗoo o woni e gollondirde e muuɗum, maa ɗum hara ko goɗɗi goo ko nannditata e majji ka ñaawoore, haray fow ko huunde wootere wonata. Sabu non karamokooɓe ɓen, ɓaawo ɓe ndaarude kon ko innaa ɗon kaŋŋe e kaalisi, ɓe inni ko honɗum waɗi si riba yahi e kaŋŋe e kaalisi? Woɓɓe inni ko ɓay ko ko peesetee, woɓɓe inni ko ɓay ko ko yeeyondirirtee. Haray ko kanjum woni valeur ji ɗin, ko kanjum woni ko soodirte yeeyire, tentinii non e ɗin zamanuuji adinooɗi. Haray ɓe inna al illatu hiya thamaniya. Ko ɓay ko ɗum ɗo woni coggeeli ɗin, ko ɗum waɗi si riba yahi e muɗum. Si wonirii non non, awa haray kala kon ko innete ko coggu, riba on hino yaha e mum, haa hewta ɗin mbuuɗi ɗi wonɗen e huuwondirirde e zamanuuji meɗen hannde. Haray riba on haɗataa tun e kaŋŋe maa kaalisi, bal kala kon ko hino inne coggu, riba on hino yaha e muɗum. Si tawii on tigi o addii mbuuɗi, ko yo hettu embere ɗin mbuuɗi ɗon si tawii ka sensondirgol. Si tawii o addii kaalisi, ko wano non, wano woniri non ka kaŋŋe e kaalisi jantaaɗo ka hadiise. Amma non e ɗin ñaameteeji, karamokooɓe ɓen ɓe lurri, ko honɗum woni illa on, ko honɗum woni sababu riba on yahugol e majji? Ɓe ndaari haa tawa wondema ko ɓuri nandude kon e bindi ɗin, wondema riba on ko yahirani e ɗin piiji ɗon, koko tawi ko ñaameteeji go'o ɗimmitel muɗum, ko ɗi eteteeɗi maa peeseteeɗi. Ɗum woni at-ta'mu bi shartil kayli awil wazni. Wano anndiniri en non hadiise on wi'uɗo wondema Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "At-ta'amu bit-ta'ami mithlan bi mithlin." At-ta'amu bit-ta'am. E o hadiise Ubaadata ɗa ɓe jantanike en wondema ɗin piiji toɗɗaaɗi ɗon woni ka ngawri nooneeji muɗum ɗin ɗiɗi, wano non ka lanɗan e ka tamaro. Kono non ka hadiise Ma'mar ibnu Abdillah, ka o innata ɗo gaa e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "At-ta'amu bit-ta'am", haray ɗon ɓe fensitaali o noone ɗo maa o noone ɗa. Ko ɗum waɗi si en innay haray ko woni sababu harmingol ɓurdindingol hakkunde ɗi piiji ɗo, ko ɓay ko ɗi ñaameteeji go'o, "At-ta'amu bit-ta'am". Haray sababu arano on ko at-ta'amu, sabu non ɓe jantike ɗo ñaametee, at-ta'amu. Mithlan bi mithlin, ko ɓe wi'i ɗum ɗon, faama e muɗum awa, haray ko ɓay koko peesetee kadi, maa koko etetee. Sabu non ko peesugol ngol, maa etugol ngol, ko ɗum woni ko ɗum ɗon anndirtee. Woni anndugol ter e ter, wondema hino fota maa hino ɓurdi, ko si tawii etaama maa peesaama. Ɓe inni, awa on hadiise ɗon woni hadiise Ma'mar ibni Abdillah, hino ɓangini wondema haray ko woni sababu yahugol riba e ɗin nooneeji nayi luttuɗi ɗa, ko ɓay ko ɗi ñaameteeji tawti ɗon, ko ɓay ko eteteeɗi maa peeseteeɗi. Ɗum waɗi haray kala nden huunde ñaameteende maa ɗum peeseteende ete, haray ɗum tigi hino yaha e mayre, woni kon ko wi'aa ɗo riba. Foti ko sukkar, foti ko maaro, foti ko foññe, foti ko kaaba, maa goɗɗum ngoo e ɗin ñaameteeji tawayɗi hiɗen eta ɗi, maa ɗum hiɗen peesa ɗi, haray riba on hino yaha ton. On tigi si himo mari ɗo maaro sewko, o faalaama maaro sembuko, o yehi ka butik, o inni, "Mi faala yen wattitu ɗo, miɗo jogii ɗo kilo e feccere maaro sewko, jonnan kilo maaro sembuko." En innay o woye dagataako, sabu non fow ko maaro. Haray si tawii tun noone on wonii gooto, ko ɓe wona mithlan bi mithlin, sawa'an bi sawa, tawta ɗon kadi wona junngo e junngo. Haray on tigi, si o jonnii oɗa kilo maaro sewko, ko kilo maaro sembuko o hettata, o innata, o ƴettay awa ko ɓuri maaro ko naɓi kon kanko. Maa ɗum o jonnay mo kilo on, o ɓeyditana mo ɗum mbuuɗi, kala ko ɓeyditii ɗon haray naatii e on ribal fadli. Si tawii kadi ɓe nettinii seeɗa, oɗo o jonnii kilo maaro makko sewko kon, oɗa inni, "Maaro an kon araali taho, kono marchandise an on si ɓuri ɗo seeɗa o hewtay, mi naɓanoyte, maa ɗum artoy si ɓuri ɗon yeeso seeɗa." Haray ribal nasi'ati on kadi naati. Haray ko ɗum waɗi si tawii anndugol sugu ɗee ñaawooje hino himmi, si wonaa ɗum on tigi himo waawi wuurude e ñaamugol riba hara o anndaa. Ɗum waɗi si tawii Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu maakayno, "La yattajir fi suqina illa man tafaqqah, wa illa akala riba." Wata hay e gooto njulo ka marché amen ɗo, wata hay e gooto nanngu e yeeyugol ka luumo amen ga, si wonaa on marɗo ganndal fiqhu, si wonaa on faamuɗo ñaawooje ngeygu, si wonaa ɗum on tigi o ñaamay riba. Ɗum non, hay jannguɓe ɓen ngoy hino yana e sugu ɗii piiji ɗo, woni o riba, tentinii non riba nasi'ati on, haray on tigi yo wattan yila fota. Wano non kadi eggiral ngal e Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, o wi'i wondema, "Man ba'a qabla an yatafaqqaha irtatama fi riba, thumma irtatam, thumma irtatam." Kala on naatuɗo e ngeygu, man ittajara qabla an yatafaqqa, kala on naatuɗo e njulaaku, adii o faamude ñaawooje ɗen, o yanay e riba, o yana, o yanito. Haray ko huunde mawnde non, huunde wattanteende yile e muuɗum. On tigi wanaa yo o ndaaru tun himo mari hoore manankun, himo waawi udditude palaasi, o inna himo udditude, o fuɗɗoo yeeyude ɓay himo anndi coggeeli ɗin, ɗum ɗon yonataa e yeeyugol ngol. Ko bee o annda ñaawooje ngeygu, ko honɗum woni ko daganii mo yeeyugol, e ko honno dagoranta mo yeeyugol ngol. Ko yowondiri e sensindirgol kadi, o annda ko honno o sensirta, ko honno o jaɓirta, ko honno o hendorta. Haray ɗum ɗon on fof ko bee o annda ɗum, si o fuɗɗoo yeeyude, si o faala hisude e ɗen dame riba e ñaamugol kon ko harmi. Haray ɓurten wattande yila fota e ngon senngo ɗon. Wata en ƴettu fayɓe meɗen tun e sukaaɓe meɗen, tawa ɓe anndaa hay binndol, anndaa hay e huunde e ñaawooje, hay dewe maɓɓe ɗen non na non fii ɗen huuwondire maɓɓe, on tigi naada ɓe palaasi, ena yo on tigi yeeyu. Haray ɗon si tawii ɓe yeeyii, ɓe naadanii on tigi ton ko harmi, ɓe fof hiɓe tawa e bakkaatu on. Kala ko woni e muuɗum kadi e lette, haray ɓe fof hiɓe kafi. Haray koko janngantee moƴƴa, ko yowondiri e ñaawooje ngeygu, wanaa nii tun on tigi naatirta e ngeygu, kono ko bee o annda ɗen ñaawooje, adii o naatude fii yo o hisu e kon ko harmi. On riba alfadli mo jantiɗen ɗon, haray himo wona e ɗin piiji jantaaɗi ɗon. Riba nasi'ati on kadi hino wona e majji, wano jooporɗen ɗoo jooni non. Haray riba nettingol ngol ko bee wona junngo e junngo si tawii noone on ko gooto. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnafu fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan bi yad." Si tawii ɗii nooneeji ɗoo sertii, haray yeeyiree no faaliraɗon woo si wonii junngo e junngo. Ko honɗum faameten e muuɗum? Ko wondema noone on si o wonii gooto, haray ko bee wona ter e ter, junngo e junngo. Wano kaŋŋe e kaŋŋe, kaalisi e kaalisi, mbuuɗi e mbuuɗi, seefa e seefa, farangine e farangine, ɗum ɗon haray ko bee wona ter e ter, ɗon e ɗon, si tawii on tigi hino yeeyindirde ɗum ɗon, maa himo sensindirde ɗum ɗon. Wano non kadi ka ñaameteeji wi'aaɗi ɗaa, kaaba e kaaba, ngawri e ngawri, lanɗan e lanɗan, sukkar e sukkar, ko bee ɗum ɗon on fof wona ter e ter, junngo e junngo. Dagantaako on tigi nde o nettinta, dagantaako on tigi nde o ɓurtinta. Ammaa non si tawii ɗin nooneeji ɗon ɗiɗi sertii, sabu si en ndaari ka nooneeji ɗiɗi arani, woni al-dhahabu wal fidda, kaŋŋe e kaalisi, ɗum ɗon hino innee ko jinsun waahid, woni jinsul athman, ko coggeeli ɗin non. Ammaa ɗiya piiji ɗaa nayi, ɗin ɗon kadi ko noone gooto ka baŋŋe ñaametee, ko ɗi ñaameteeji. Haray si tawii wonii kaŋŋe e kaalisi, ɗon innataake ko bee fota ter e ter, kono ko bee wona junngo e junngo. Ko ɗum ɗoo woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam faandii ɗon. "Fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnafu fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan bi yad." Woni si tawii on tigi himo jogii franc CFA, himo faalaa franc Guinée, innataake ko bee fota ter e ter. Innataake wuluure CFA e wuluure franc Guinée. Na ɗum nde woɓɓe accay sensude. Haray ɗum ɗon innataake ko bee ter e ter, kono non yo wonu junngo e junngo. Si on tigi sensay, maa o sensante, yo taw hara o jonnii oo ɗoo wuluure nden, oo ɗaa jonnii mo guluuji 10 makko ɗin. Yo wonu junngo e junngo. "Fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan bi yad." Wano non kadi hakkunde dollar e euro, maa ɗon mbuuɗi ɗiɗi sertuɗe. Si tawii wonirii non, haray nooneeji ɗon, nooneeji ɗin ɗon serti, haray ɗon on hino sella ka ɓurda, kono non yo wonu ter, yo wonu junngo e junngo, ɗon e ɗon, hara on tigi innaali e hin ɗum ɗoo, mi artanoyay ko lutti kon, maa ɗum mi ardanoyte cewɗi ɗin yeeso owoye. Si tawii wonirii non tun, haray riba on naati. Wattanen ɗoo non yila fota e ko woɓɓe waɗata. Hara hiɓe ƴawnoo e oto maa ɗum taksi, ɓe hewta ka ɓe jippotoo ɗon, tawa ɓe alaa cewɗi. Ɓe jonna soferjo on, ɓe inna e hin dello lan, ruttan cewɗi an ɗin, o inna o alaa cewɗi. Ɓe yaha ka butik ɗon, maa ɗum e goɗɗo e kawteɗen ɗon, ɓe inna e hino ɗoo wuluure, jonnan ɗon 500, mi yoɓa oo ɗoo, ko lutti kon mi aranoya e on tuma. Sellirtaa non. Si ɓe warrii non tun, haray ɓe naati e riban nasi'ati. Sabu non ɗon ko mbuuɗi e mbuuɗi. Haray si on tigi hino faalaa yo innu yo ɗaa ñawlu mo 500, ko yoɓira soferjo on, on tuma nan o ɗaɓɓoya cewɗi, o artirana mo mbuuɗi makko ɗin. Ammaa nde o accata ka makko ɗon mbuuɗi wuluure, o inna jonnan 500, ko lutti kon on tuma o woye, haray riba on naati. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, yadan bi yad, ko junngo e junngo. Si tawii tun ɗum ɗo wonaali, haray ɓe naati e riba. Haray non ko honɗum woni e naatugol e riba? Allahu no kambani on yanɗo e riba, wano anndirɗen non e ɗen aayaaje ɗe ceernooɓe ɓen janngani en naanen. Yamhaqu Llahu riba wa yurbi sadaqat, wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Haray ko ko rentetee fota dame ɗen wanaa nii tun ko dame seeɓuɗe, huuwondire ɗen, buy hino gollondira e riba, hara anndaali, haray ɓurten janngude fii wata en yowlu hoore meɗen e bakkatuuji. Amma non si tawii nooneeji ɗin sertii fes, ɗo en innii hakkunde kaŋŋe e kaalisi hino ɓurda, kono ko woni junngo e junngo. Kono non si tawii hara wanaa kaŋŋe e kaalisi, wanaa ñaametee e ñaametee, kono ko wano ɗin coggeeli ɗa e ɗin ñaameteeji, ko wano mbuuɗi e maaro. On tigi o ƴettii mbuuɗi, himo yahi ka butik fii soodoygol maaro, mbela innete ko bee tun wona haray no fota ter e ter, o woye waawataa fotude, sabu non nannda, maaro e mbuuɗi nannda, naa huunde wootere. En innataa en peesay mbuuɗi ɗin haa ɗi timma kilo, o jonnee kanko kadi kilo maaro, o woye, ton o waawataa wonde ter e ter. Wano non kadi ka baŋŋe innugol junngo e junngo, ɓe innay ɗo wanaa sharti, sabu non ɗon serti fes, al ajnasu ikhtalafat. Ɗon hino dagoo ka on tigi jonna mbuuɗi ɗin, maaro kon o artanoya on tuma. Sabu non ɗon al ajnasu takhtalif, haray ɗum ɗon on riba wonataa e muɗum. Wanaa ribal fadli, wanaa ribal nasi'ati. Hino sella ka on tigi acca ton mbuuɗi ɗin, maaro kon o addo, o artoya on tuma o ƴetta ko, maa ɗum o ƴetta goɗɗum e makko ko lutti kon o artanoya. Haray ɗum ɗon on la yushtaratu fihi taqabudu. Kono ko innetee kon at-taqabud, ko si tawii muraad ɗi woni hara ko huunde e huunde, ko wootere nden, haray ɗon on ko ɓe wona ter e ter, junngo e junngo. Si piiji ɗin ɗon ɗiɗi serti, kono lasli majji ko gootum, wano woniri non ka coggeeli ɗa, kaŋŋe e kaalisi, maa ɗum ka baŋŋe mbuuɗi, maa ɗum no woniri non ka ñaameteeji ɗa, haray lasli muɗum ko gootum, fow ko ñaameteeji. Ɗon haray wonataa sugu muɗum tigi, wonataa ter e ter, kono non ko bee wona junngo e junngo. Amma non si serti fes, ɗum ɗo ko mbuuɗi, ɗum ɗo ko ñaametee, ɗum ɗon haray yiida, huunde kala ko jinsu feere, haray ɗon hino sella ka ɓurdindine, hino sella ka nettine, no karamokooɓe ɓen ɓannginirta non. Awa, ko ɗum ɗo woni lasli on e ɗee ñaawooje riba ɗo. Haray non, ndaaren e zamanuuji meɗen kadi, annden wonndema hiɗen mari gollondire, tawayde riba hino waɗde e majje, kono hara buy anndaa. Ɓe gollondirde e noone ɗen gollondire ɗon, hara riba hino ton, kono ɓe anndaa. Hino jeyaa e muɗum ngal lanndal lollungal e oo zamaanu meɗen hannde, ngal buy lanndotoo, lannditoo soono woo, woni ko ko innetee network marketing, woni at-taswiqu shabaki, njulorgol teliren ka internet, maa ɗum njulorgol hara ko ko yowondiri e nooneeji ɗi woɓɓe sifotoo. Mi alaa e jantaade sociétéji, sakko goɗɗo sikka ko kanko faandaa maa kanko maa ko waɗaa faandaa, kono non haray en jantoto noone e ɗin nooneeji tawayɗi riba hino naata e majji, karamokooɓe ɓen hiɓe ɓanngini wonndema hino harmi. Wano kon ko ɓe innata e ɗin sociétéji goo, on tigi yo o ar, o sooda goɗɗum e juuɗe maɓɓe, maa ɗum o versa mbuuɗi huunde kaari. On tuma o adda yimɓe ɗiɗo, goɗɗo senngo ñaamo makko, goɗɗo senngo nano makko, maa ɗum ɗiɗo senngo ñaamo, ɗiɗo senngo nano. Gila ka o timmini ɓen ɗon, haray himo mari huunde kaari, huunde kaari ko yoɓetee yontere kala, maa ɗum lewru kala, no ɓe organisiri woo kamɓe. Haray sugu ɗum ɗon on ko kañum ɓe innata at-taswiqu shabaki, maa ɗum at-taswiqul harami. Haray sugu ɗum ɗon on, karamokooɓe ɓen maakay riba hino e muɗum, ɗayne hino e muɗum, dagataako ka julɗo huuwondirira non. Woni ɓen innayɓe, kamɓe ka société maɓɓe, hiɓe mari produit ji e misal, foti ko produit ji toowuɗi coggeeli, maa ɗum hara wonaa toowuɗi coggeeli, nde wonde haray woni wonaa goɗɗum ko on tigi henndotoo naftora ɗon, woni ko ɓe jonnata mo. Kono ko yo o yoɓu fii no o janngira, maa no o wallitora woɓɓe goo ɓe jannga. Kamɓe on ko ɓe faandi ko yo o yoɓu mbuuɗi huunde kaari, fii yo ɓe waawu mo winndude ton. Kono non o waawataa heɓude e maɓɓe goɗɗum. Ɓe waawataa mo yoɓude taho, fanni man o addaali yimɓe ɗiɗo ngoo senngo ɗoo e yimɓe ɗiɗo ngoo senngo ɗaa, no ɓe sartinori woo kamɓe. Maa ɗum gooto e ngoo senngo ɗoo, gooto e ngoo senngo ɗaa. Ɓe inna on tigi gila ka o timmini ɗum ɗon, haray ɓe yoɓay mo huunde kaari yontere kala, maa ɗum lewru kala. Si tawii ɓen ɓe o addi ɗon kadi addii woɓɓe goo, ɓe ndaara haray hino woodi ton no ɓe organisiri muraaɗi ɗin, no njoddi makko ndin ɓeydorta, wano ɓe calculirta non kamɓe, haray sugu ɗum ɗon ɓe innay dagaaki ka shari'a, hino harmi. Sabu honɗum? Sabu non ɗayne hino ton, wano non kadi riba hino ton. Amma riba mo wonɗen fii muɗum on, ko honno woniri e sugu ɗum ɗon? Ɓe innay sabu non on ɗon, on wonɗo e naatude e sugu ngal gollondiral ɗon, wanaa wondema o faala soodude tigi kon ko woni e soodude ɗon. Si tawno hay e huunde e avantage ji goo ɓe hollaali mo yeeso ton, wondema si o soodii, on tuma himo waawi addude yimɓe, ɓe yoɓiroyay mo nii maa ɗum nii, haa o heɓoya mbuuɗi guluuji haa miliyonji, no ɓe hollirta on tigi non ka fuɗɗoode, on tigi si tawii ko yaawuɗo fii, o hooloo, o inna kanko dey awa himo naatude, no gasa o heɓoyay huunde kaari e huunde kaari, tawa non heɓayɓe ɓen e muuɗum tonooji ko seeɗaaɓe. Fayda ko hooreeɓe ɓen e sugu ɗin piiji woni ko tonotoo, ko kamɓe woni ko naftorta sugu ɗen golle ɗon. Amma buy e naatooɓe e muuɗum ko perdugol ɓe sakkitorta. Haray kon ko ɓe woni e soodinde ɗon on tigi, karankooɓe ɓen innay ɗum ɗon ndaarataake, sabu non wanaa wondema ko ɗum ɗon woni ko o faandii tigi. Kanko ko naatugol fii addugol yimɓe o heɓa kon ko ɓe woni mo e fodude ton woni ko o faandii. Haray non ɓay ko ɗum ton woni ko o faandii, wanaa kun kun o woni e soodude ɗon, ɓe inna kun ɗon kun ndaarataake. Sabu non no ɓe wiirta non ka tugalal, al ibratu fil uqudi bil maqasidi wal maani la bil alfazi wal mabani. Haray ko faandundeeji ɗin ndaaretee ka huuwondire e ka gollondire e ɗee kume meɗen. Si tawii on tigi o soodirii non, hara wanaa kañum tigi o faandii, hay si tawii non o naftoray goy, kono wanaa kañum tun woni ko o faandii e ngal gollondiral makko ɗon, haray ɗum ɗon on ndaarataake. Ko mbuuɗi ko o jonni kon, ko ɗum ɗon ndaaretee, wondema o jonnii ɓee ɗoo mbuuɗi 1000, maa mbuuɗi 100000, haray o jonnii ɓe ɗii ɗoo. Amma kun kun o soodi ɗon, maa kun kun o soodinaa ɗon, maa kun kun o soodinkinii ɗon, ɗum ɗon on ndaarataake. Si tawii non wonirii non, hara ko mbuuɗi ɗi o jonni ɗin tun wonaa e ndaareede, wonoyi ɗon dumunne, ɓe jonnii mo kanko kadi mbuuɗi 10000 maa miliyon, maa mbuuɗi 100. Haray ɗon on ndaarete kon ko o jonni ɓe ɗon e ko o hetti kon mbela hino fota. Si tawii fotaali, haray en innay ribal fadli on o naati, kon ko harmi ɗan. Sabu non ko mislan bi mislin, ɗoo ko mbuuɗi e mbuuɗi. O jonnii mbuuɗi huunde kaari, ko mbuuɗi huunde kaari wano muuɗum ɓe haani mo jonnitude. Si wonaa ɗum, haray ɓurdi riba on naati. Si tawii non fotii ter, on tigi ko mbuuɗi 1000 wonnoo ko jonni ɓe, ɓe jonnitii mo mbuuɗi 1000 ɓaawo lewru, haray ribal nasi'ati on naati, riba nettingol ngol. Sabu non si woni huunde wootere nden no ɓanginirnoɗen ɓaawo ɗoo ni, haray ko bee wona junngo e junngo, ɗoo non junngo e junngo wonaali. Hay si tawii ko yahu haa arta, maa ɗum yaltuɗaa, si a artii tun haray mi gaynii calculde cewɗi mi jonne, woni ribal nasi'ati, itti non e sikke si woni balɗe maa ɗum jonte, maa ɗum lebbi. Haray ɗum ɗon on dagortaa non, ribal fadli on hino ton, ribal nasi'ati on hino ton. Si goɗɗo inni kanko kon ko woni e soodude ɗon himo naftora ko ko mari valeur non, en innay na'am, problème hay e huunde heɓatanoo ko e muuɗum wonataano e mum, si tawno on tigi o sooday tun, o naftora. Ɗum ɗon hay e gooto haɗaaka yeeyugol, hay e gooto haɗaaka soodugol, o naftora. Amma non, nde tawata ko bee on tigi sooda ɗum ɗon, fii yo o naatu e ngal gollondiral ɗon, ko ɗon haray lanndal ngal woni tigi. Amma ko woɓɓe wi'ata kadi, haray ɗum ɗon hino wa'i tun wa courtieryagal. On tigi himo yoɓude oo ɗoo sabu kon ko woni mo e addande yimɓe, maa ɗum kon ko ɓe innata aljaala, wano on mo huunde majjiri, o inni kala o yiitanɗo lan huunde nden, mi yoɓay mo huunde kaari. Oo ɗoo non o yiitanii mo, o addi mo, o yoɓii mo, ɗum ɗon kadi hino serti fes. Sabu non courtieryagal, on tigi innata awa on wonɗo e wonde courtierjo ɗon, ko bee tun o yoɓammi si tawii mi ƴetta mo courtierjo. Si tawii on tigi hino faalaa leydi, maa hino faalaa galle, o ari, o yiidi e courtierjo, o innay courtierjo on, a yoɓay lan taho mbuuɗi 1000 si tawii mi ƴetta ma, yaa ɗaɓɓano yan. Wonirtaa non, awa haray ɗon hino serti. Ɓee ɗoo non kamɓe ɓe innay fii yaa addanan client ko bee yoɓaa mi taho, maa bee soodanaa mi huunde kaari. Haray on sarti ɗon ko kanko niɓɓintini huuwondiral ngal ɗon. Wano non kadi ka ɗaɓɓitugol kon ko majji ɗon, kon ko innetee ɗon alju'lu maa aljaala, wano ardiri non e qissa Yusuf alayhi salatu wassalam, wa liman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Ɗum ɗon kadi on tigi innataake fii yaa yahu ɗaɓɓitanaa mi ko majji kon, a yoɓay lan taho, maa a aray soodanaa mi taw ɗum ɗoo, si waawaa mi ɗaɓɓitanoyde. O woye, ɗum ɗon kadi alaa ton. Haray si ɓe eɓɓindirii hakkunde ɗin ɗon, ɓe eɓɓindirii ko nannda, ñaawoore nden wonataa ɗoo wootere. Haray si hiɓe faalaa hisude e muraadu ndun, yo ɓe innu kala on faalaaɗo arde soodana men, o aray hino ɗoo coggeeli ɗin, e hino ɗoo matériel ji ɗin. On tigi si o soodi, kanko anndi ko marchandise makko o soodi, kanko ɓe waynondiri e makko e ngon senngo ɗon. Si tawii non on tigi faalaa ɓe addande client ɓe, haray ɓe yoɓintaa mo hay e huunde, ɓe innataa ko ɓay a soodanii men, ko ɓay a yoɓii men huunde kaari, si tawii men newnan ma yo addan men client. Haray addanee men client. Kala on addanɗo men client, men yoɓay mo huunde kaari. Hara kadi ɗon sartinaaka wonndema ko ɓe o adda yimɓe ɗiɗo, maa ɗum tato, maa nayo, o woye ɗum ɗon fof sartinataake. On tigi innete, si a addii gooto, men jonnete mbu 5, si a addii ɗiɗo, men jonnete mbu 10. Haray ɗum ɗon ba'asi alaa e muuɗum. Amma no wonaa e huuwondirireede non, on tigi ɗoo yo fuɗɗoade addude client, ko ɓe o sooda goɗɗum, maa o versa mbuuɗi huunde kaari, ɗum ɗon go'o tawo hino lunndii ko anndaa kon e huuwondire shari'a ɗen. Ɗimmitel muuɗum, on tigi o yoɓataake fanni man o addaali yimɓe limoore huunde kaari. Ɗum ɗon kadi hino luutondiri e huuwondire shari'a ɗen. Haray wonaa non woni no shari'a newniri, wonaa non woni no anndiraa non ka gollondire shari'a. Yo on tigi watten yila fota. Ɗum waɗi si tawi karamokooɓe ɓen maaka riba on haray hino ton, on tigi non si tawi o sooday tun fii ko o huutora yo o soodu. Foti ko ɗon o soodi, foti ko nokku goo, haray yo o ndaaru ko wallini mo ɓernde woo o sooda. Kono non, wata ɓe humindir kon ko woni e soodude ɗon e ɓen yimɓe ɓe woni e addude, wata ɓe innu kadi ɓe yoɓataa mo fanni man o addaali yimɓe huunde kaari. Sabu non si o gollii ko fanɗi woo, himo hanndi e njoddi muuɗum. Addul ajira ajra qabla an yajiffa araquhu. Jonnee mo wonɗon e gollude on, yoɓee mo njoddi makko ndin, adii nguleendi makko ndin yoorude. Woni yo on tigi yoɓe, wonaa yo on tigi golline, inne yoɓataake, haa o ɓeyda huunde kaari maa huunde kaari, sugu ɗum ɗon on yiidaa e ko shari'a on newni kon. Awa haray ɓen wonɓe e gollude e sugu ɗum, maa ɓen ardiiɓe e sugu ɗin gollondiralji, yo ɓe anndu newniraaka no siforɗen ɗoo nii. Si ɓe faalaa ko newnaa kon tigi, haray yo ɓe udditu damal ngal. Kala on addanɗo ɓe client, hay si tawii ko aaden gooto, hara hino woodi ko ɓe waɗani mo. On tigi kadi, si no faalaa ɓe addande client, hara ɓe sartinaali e dow makko yoɓugol hay e huunde. Si tawii ɓe warrii non, haray ko niɓɓiti woo alaa e muuɗum, gollondiral ngol en haɗataa ngal teliren ka shari'a. Ammaa non, si ɓe duumorii no ɓe woni e warrude non, haray teliren ka binndi ko annduɗen ko wonndema ngal dagaaki, ngal newnaaka. Ammaa ɗayne ko woni e sugu ngal gollondiral ɗon kon, ko ko tawata aaden on himo naatude e muuɗum, o anndaa si o waaway addude yimɓe, yeru ko ɓeyda sartini kon e si o waawataa addude. O anndaa si o heɓay goɗɗum e si o waawataa heɓude, haray ɗon hino niɓɓitani on tigi. Haray sugu ɗum ɗon on ɗayne hino ton. On tigi no waawi yanngaade, yanngoo haa feƴƴita, hara hay e huunde o heɓaali, maa ɗum hara o timminaali ɓen ɓe o addi ɗon, ɓe ñaamii mo mbuuɗi ɗin, e hino kanko o waawaali hettude hay e huunde. Yiidaa non e wano ngeygu, on tigi himo addi maakiti makko, himo yeeyude. O heɓii client, o heɓaali client, ɗum ɗon naa gootum non. Sabu non, fuɗɗoode nden hino serti, wano non kadi no ɗin mbuuɗi wona e mooɓindirireede non, ɗum ɗon fow wonaa gootum ɗum wondude en ɗum ngeygu. Haray rentoɗen sugu ngal gollondiral ɗon. Sociétéji ɗin non, hiɗi saakiti e leyɗe buy, wonde kala leyɗe buy kadi haɗiino ɗin sociétéji ɗon, sabu lorraaji ko ɗi addani ɗen leyɗe, e tampereeji ko ɗi woni e naadude buy e sukaaɓe ɓen e muuɗum. Sabu non, on tigi si o holliraama non, himo waawi heɓude mbuuɗi hara hay huunde o gollaali. Golle makko fof ko yettagol oo ɗoo, ar naataa ɗoo, ar naataa ɗaa. On tuma men yoɓete yontere kala ma huunde kaari, huunde kaari. Haray ɗum ɗon on dey, wonaa ɗum anndaa fenɗen ka shari'a. Buy hino ɗaynitora ɗum haa naata. Kono ɓe naftoroyta fayda, ko ɓen naaduɓe ɓe e muuɗum woni ko naftoroyta, woni ko wuuroyta e dow maɓɓe. Hikkita ɗon e ɗen gollondire saakitiiɗe e zamaanu meɗen hannde, tawayɗe riba hino naata e muuɗum, buy hino waɗa ɗe, kon ko woɓɓe jammata almurabahatul islamiyya. Woni honɗum? On tigi o yaha ka banque, hara himo faalaa galle, maa himo faalaa otowal, maa himo faalaa maakiti huunde kaariijo, o alaa non coggu muuɗum, o yaha ka banque, maa ɗum ka société, o inna, min miɗo faalaa yo on soodanan ɗum ɗoo. Ɓe inna, awa, menen men yahay men soodane. Yehi lanndoɗaa ko jelu, o yaha o lanndoo, ɓe inna mo ko million. On tigi ɓe inna menen men soodante. Kono non nde hiɗa yoɓitoya men, a yoɓitay men million e mbuuɗi 100, maa ɗum million e mbuuɗi 1000. Sabu non ɗon menen men yeeyitete. Men sooday woni, men yeeyita ma. Haray non, ko men woni, menen woni ma yeeyude, ko ko men faalaa woo e coggu woni ko men yeeyirta ma. Ɓeyna ɗum ɗon ko murabaha, haray hino dagi, o woye dagaaki fes. Oo ɗoo, kamɓe ɓe ñawlu mo. Si tawno hiɓe marnoo maakiti on ka maɓɓe ɗon, ko kamɓe jeynoo otooje ɗen hiɓe darni ɗe, maa galleeji ɗin e hino ɗi, kanko o faalaama soodude ɗon, ɓe yeeyiray mo ko ɓe faalaa woo, ba'asi alaa e muuɗum. Ammaa nde tawata ko ɓe soodoyi ko fii makko kanko woni ɗon, ɓe ñawlay mo woni, kono non hiɓe rewrude e laawol goo, hiɓe ñawlude mo fii yo ɓe hettoy ɓuri ko ɓe jonni mo kon, ɓuri ko ɓe ñawlanii mo kon. Haray ɗon naatii e kon ko ɓe innata qardun jarra naf'an, ñamaande addande on tigi intérêt e nafoore goo. Ɗum ɗon non si wonirii non no ɓe wi'irta non, kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Kala nden ñamaande addande on tigi nafoore e intérêt, haray nde wontii riba. Haray ɗum ɗon on ko riba non kadi. Wonaa yo goɗɗo ɗaynitor kon ko ɓe innata ko murabaha, murabaha o woye, ɗum ɗo yiidaa e murabaha anndaa ɗo. Yiidaa e murabaha anndaa ɗo on ka fiqhu. Murabaha anndaa ɗo on ka fiqhu woni nde on tigi ɓeydanta on wonɗo e yeeyude ɗon. Wonɗo e yeeyude on inna, ngal otowal ɗo ko mbuuɗi million 2 woni ko soodirmi ngal. Ko jelu ɓeyditantaa mi? Bi kam turbihuni? O inna, mi ɓeydante feccere million. Woni haray min ko 2 millions 500 mi woni ngal e soodirde. Haray ɗon, naam, ko ɗum ɗon innetee al murabaha. Woni on tigi o yeetoto o ɗo, ko jelu kanko o soodiri. Maa ɗum ko ɗum ɗo woni hoore manankun makko e o maakiti ɗo, e o marchandise ɗo. Jooni non mi faala ɓeydanan goɗɗum. Ɓeydanan goɗɗum e kon ko mi yoɓi min. On tigi o inna mi ɓeydanii ma huunde kaari, ko ɗum ɗo woni al murabaha. Amma nde on tigi arata, inne, awa, mi soodante maakiti on, kono non a yoɓoyay lan, ɓeydanaa mi huunde kaari, haray ɗum ɗon ko ñamaande wondude e intérêt non, wanaa yeeyugol non fes. Si tawno ko yeeyugol, ɓee ɗaa ɓe sooday hara ɓe jeyani hoore maɓɓe, faalaaɗo woo ara sooda e juuɗe maɓɓe, ɓe yeeyira mo ko ɓe faalaa woo. On tigi non, si on ndaarii woɓɓe goo no gerdata, ɓe innay haray ɓen wonɓe e yeeyude ɗon, client jo on o arii mo faalaa ɗen galle ɗon, ɓe ka société maa ɓe ka banque, ɓe halda e jon galle ɗen, ɓe ɗen soodude ɗe. Kono non si oo ɗoo firtoyi, men artirante galle ɗen, maa men artirante otowal ngal. Haray en hannay ɗon ngeygu ngun. Si tawii tun o firti, haray menen kadi men firti. Ko ɗum woni ngeygu anndan ngun ka sharia. Haray ɗum ɗon hino tindini, wanaa kamɓe jeyi, wanaa kamɓe woni e yeeyude, ko oo ɗoo ɓe woni e ñawlude. Kono non ɓe rewrude ɗo, ɓe rewtira ɗa fii ɗaynitagol, sabu non sharia ɗaynataake kañum. Haray sugu ɗum ɗon on, on tigi wota o ɗaynitor. Hay si tawii no inneyade ko banque islamique, ko huunde kaari, ko murabaha islamique, ko nantata e muɗum, wota on tigi ɗaynitor. Ɗum ɗon on fof hino jeyaa e riba on, hino jeyaa e ko harmi kon. Wano non kadi, si en ari e yoga e huuwondire cewɗe, ko yowondiri e sensugol, woɓɓe hino inna, si tawii mi ari, miɗo faala sensude ɗo mbuuɗi guluuji 2. Jooni non, mi jogaaki min guluuji 2 timmuɗi. Mi ara e mo mi hawti on, min na miɗo mari 1000. Mi faala yaa jonnan an kadi 1000, mi yaha mi sensanoya en nokkel kaari, mi artirana en. Hara min ko seefa woni ko mi jogii, an kadi ko seefa jogiɗaa, ko enen ɗiɗo woni kaɓɓuɓe golle ɗen. Wona guluuji 2, ɓee too ɓe sensanay en guluuji 2 ɗin, hara en waaway heɓude dollar maa ɗum euro. Mbela si tawii mi ƴettii e juuɗe oo mo mi kafidi ɗon 1000 makko nden, mi yahi fii sensoygol ngol, haray wonii riban nasi'ati, o woye. Sabu non ɗon, haray riban nasi'ati on ko wonata ko hakkunde an min ƴettuɗo mbuuɗi ɗin yehi ka sensoowo on e sensoowo on. Si tawii sensoowo on o jonnii lan cewɗi ɗin, mi jonnii mo mbuuɗi ɗin ɗon e ɗon, haray riban nasi'ati alaa. Kono non oo ka aranun to, woni on mo mi kafidi. Si tawii mi ƴettii 1000 makko nden, kanko o nuloran, o jonnoran, haray naa mi woni mo e sensande, sakko inne ko ɗon wonata yadan bi yadin. O woye, ɗon o nuloran yo mi ɗaɓɓoran mo cewɗi ɗin. Haray si mi ƴetti ɗon mbuuɗi makko ɗin, mi hawtindiri e mbuuɗi an ɗin, mi yahi ka sensoowo on to ndaaroytee. Si tawi hakkunde an min e sensoowo on woni junngo e junngo, haray alhamdulillah, ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓaa kon. Kono noon si tawi mi jonnii mo, o inni o jonnay lan on tuma, maa o timmintinanoyto lan on tuma, haray riba nasi'ati on naati, woni riba nettingol ko wi'aa kon. Haray ɗon ko hakkunde ƴettuɗo mbuuɗi ndin naɓi on e on wonɗo mo e sensande ndaaretee, wonaa hakkunde on naɓuɗo mbuuɗi ɗin e on mo o kafidi nulorɗo mo. Haray ɗon on hino serti teleren ka ñaawoore. Wano non kadi ko ko yowondiri e transfert, buy hino waɗa transfert, kono ko honɗum woni ko dartetee e on transfert ɗon? Si tawii goɗɗo hino e ndii leydi ɗoo, woni Senegal, himo faalaa jonnude mbuuɗi Gine, hara o waawataa ƴettude ɗi, o naɓana on wonɗo Gine. Kono woɓɓe hino ɗoo waawayɓe hewtinde ɗin mbuuɗi ɗon e on wonɗo Gine ton, sabu ɗon hiɓe mari ton huuwondiraaɓe goo. Haray ko honno ɓen ɗon ɓe gerdata? On tigi o ƴettay mbuuɗi makko ɗin, o jonna ɓee ɗoo wonɓe ɗoo ɓen. O inna e hino ɗoo mbuuɗi 1000. Mi faalaa yo on jonnanan kaariijo an Gine ton mbuuɗi 1000, maa ɗum embere majji e mbuuɗi faran Gine. Haray ɗon on ko mbuuɗi ɗin sertata kon, noone on woni faran Gine, faran CFA, ɗum ɗon on batte alaa e muɗum. Kono ɓanginirnoɗen non ka yewtere naanen. Amma non, nettingol ngol haray newnataake ɗon. Si tawii oo ɗoo o jonnii ɓee ɗoo mbuuɗi 1000 makko ɗin, haray yo taw ɓeya too hiɓe waawi jonnude yahanoowo on mbuuɗi 1000, maa ɗum yeru majji e faran Gine, ko woni ton kon ɗon e ɗon. Wanaa yo taw hara o versay ɗoo kanko mbuuɗi 1000 makko ɗin, ɓe inna ha, kono non oo ɗaa o waawi henndaade woo janngo maa faɗɗi janngo, haray riba nasi'ati on o naati. Haray na'am, o waawataa henndaade ɗon e ɗon, ɓay e hino wanaa nokku ngootu ɓe woni, kono non yo taw ka o woni ton, ɓe wonɓe e jaɓude mbuuɗi ɗin ɗoo, hiɓe mari yeru muuɗum ton, ko ɓe jonnata on wonɗo e yahande, on henndotooɗo e ndin leydi ton. Si tawii tun pooɗondiri, maa ɗum ɓe inni, men jogaaki 1000 timmunde, woni Gine ton, haray men jonnete mbuuɗi 500, maa 800, maa 900, ko lutti kon men jonnete kiikiiɗe maa ɗum janngo, haray riba nasi'ati on kadi naati. Haray ko bee muraadi ɗin wona junngo e junngo. Si tawii waawaali wonde junngo e junngo, sabu non naa nokku ngootun ɓe woni, kono yo taw hara waktu on ko gooto, nde ɓee ɗoo hino jonna ɗoo, yo taw hara oya himo waawi hettude ton. Si tawno himo darii ka palaasi ɗon fewndo ɗon, hara o waaway henndaade mbuuɗi ɗin fii wata ɓe naatu e kon ko innetee riba nasi'ati. Haray ɗum ɗoo ko yoga e mas'alaaji humondirɗi e ngal damal riba. Haray non hiɗen haani wattande yila fota e maggal. Mas'alaaji buy hino yowondiri e maggal, wano soodugol crédit maa ɗum ñawlagol crédit ka telefonji e ko nanndita e muuɗum, piihoy cewkoy e cewkoy hino humondiri e oo riba, haray ko wattantee ɗum yila e muuɗum. Kono non yen annditu soonoowo wondema si tawii on tigi o ñawlike, e yeru ko o ñawli kon o jonnitata, dagantaako mo nde o ɓeyditata hay e huunde. Amma non ko yowondiri e transfert mo jantiɗen naanen on, ɓen wonɓe mo e jonnande oya too mbuuɗi ɗin, si tawii ɓe innii a yoɓay men huunde kaari, yokke ko men jonnanta ma oya too kon, ɗum ɗon hino dagii, wanaa e ɓeyditugol ngol, wanaa e riba on ɗum ɗon tawa. Ɗum ɗon ko njoddi golle maɓɓe ɗen non. Ɓe inna, "Na'am, men jonnante dey oya too mbuuɗi, embere ko jonnuɗaa men ɗoo kon, kono non a yoɓay men mbuuɗi 1000, maa mbuuɗi 100, maa mbuuɗi 10." Haray kon ko ɓe yoɓinta on tigi ɗon, coggu golle maɓɓe ɗen, ɗum ɗon hino dagii, ba'si alaa e muuɗum. Ko woni tun yo taw hara oo ɗoo, yeru ko o jonni kon, oya too waaway henndaade ɗon e ɗon, si tawii o yahanii, hara nettintaaki hay e seeɗa. Ka sakkitoode, en anndintinay haray mo kala yo rerɗu e faggagol ko dagii, yo on tigi rerɗu e kasbugol ko haani. Sabu non jawdi haa ka ndi ɗuuɗi woo, si tawii kono harmiri woni no ndi heɓori, si tawii kono Allaahu yiɗira, kono Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam newnira, woni ko ndi faggora, haray barke alaa e mayri, haray ndi fow hinde tawa e kon ko meha barke muuɗum, ko alaa barke non, wata goɗɗo lanndo ko honno sakkitorta. Ɗum waɗi si tawii en yi'ay yimɓe, hara hiɓe mari jawle dolle dolle, ñannde goo weeta jawle maɓɓe fow sumira ni. Maa ɗum Allaahu jarribora ɓe ɓeynguure ɓoyliinde, ɓeynguure aaliinde, ɓen ɗon ƴetta ɗen jawle ɗon, nawra e ko Allaahu haɗi, e ko Allaahu harmini, naada e goopi Allaahu, haray non ɗum ɗon on. Si tawii ɓe woopiri ndin jawdi ɗon Alla, haray jom mayri himo hulanaa kanko kadi. Sabu non ko kanko faggori ndi ɗum ndi haanira, Allaahu jarribori mo, ɓen ɓeynguure, nden ɓeynguure, ɓen fayɓe, ƴetteeɓe ndin jawdi, funsira no funsiri woo, naada e ko woopirtee Allaahu. Hiɗen anndi non aaden on, ñande janngo o lanndete, jawdi makko ndin ko honto o ittunoo ndi, ko honno o faggornoo ndi, e ko honto o nafqunoo ndi. Haray mo kala yo watta yila fota, o annda ko fanɗi ko o mari kon, si tawii ko no laaɓiri o heɓiri ɗum tigi, hino ɓuri ko ɗuɗɗinorta jawdi, hara wonaa no laaɓiri, wonaa no dagori. Si tawii no yimɓe ɗiɗo kadi haldi, wondema kamɓe hiɓe yaafondiri terren e o riba, maa ɗum ɗayne ko woni ɗo, en ndaarataa kon ko ɓe haldi ɗon e kon ko ɓe fotti ɗon. Sono ko ñaawoore sharia nden woni ko ndaareten. Si oo ɗo inni, "Naam, miɗo wakkili, yo sensanan, mi okkii mo oya mbu 10 luttuɗo." Wonde kala kanko inni o jonnataa lan ko timmi. Ko 90 o jonnatammi, e hino min ko 100 jonnumoomi, awa haray gasi, min miɗo yaafi oya mbu 10 luttuɗo, o woye, ɓe newnirantaake non. Hay si ɓe fotti kamɓe e dow ɗayre, ɓe fotti e dow lunndagol sharia, ngal pottal maɓɓe ɗon ndaarataake, ngal tewtataake, sabu non hay e gooto tawtataake e ko lunndi sharia, e ko Allahu woopirte. Haray ɓurten wattande yila fota e nder gollondire meɗen, darten fota ko ko yowondiri riba, ko yowondiri e o riba, darten ɗum fota e gollondire meɗen ɗen, e sensindiral ngol meɗen ngol, e ko ko wonɗen e yeeyude sooda, sabu non riba on hino ɗuuɗi fota, dame muɗum hino yaaji moƴƴa, on tigi si o wattanaali yila, himo waawi naatude e muɗum, o yana e muɗum, hara jawdi ko woni e faggaade ko ko harmi. Ɗum ɗon non, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam anndini en joom muɗum haray hino huɗa. Ñaamuɗo riba, e ñamminɗo riba, e winnduɗo fii riba, e seeditiiɓe riba, ɓe fow Allahu hino huɗi ɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓannginani en wondema ɓen ɗon on fow ko ɓe huɗaaɓe. Haray rentoɗen, wata en naatu e ndin kuddi, wata en ñaamu ko harmi, wata en ñammin ɓeynguure meɗen ko harmi, wata en naadu hoore meɗen e ko lorrata en hannde, maa ko ɓittinayta en ka fagguduuji meɗen. Yo Allahu hisin en, o hisina e meɗen, o danda en faggaade ko harmi, o danda en ronditaade lepte, o danda en ñaamude ko sunnayta en ñande janngo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.